Wule Mamadou Sohom to Ndendori to legal Tulel min jabbima min jidi ko duusde min jidi ko baynodiren e jam ngaro addani min ko weltare waddi kadi ko beydare waddi kadi ko arjige juurderedo e balde dum nyaagoden kadi Allah e nelaado min tampere wonno do fof fuddima ittande en cadele e tampere holko kawru don hen onon wonbe do hakke lebbi didi hande be kono en beltima enen e do inde Ndendori fof en juddu hen balde kanko yo juddu hen balde Yalla juuno balde mojjina battande kala to biddo jibina yo wuur sella so barkini tan nyaaman ko jeɗeɗa ko ada jola e ottan jolda e neddo wi ma nene ummo don fewani ar jorto do dum ko jurnenede balde e yidande mawdo mojjere minen jeyi cadele de ngari ko ndiyam woni diine ko ndiyam woni cellam ko ndiyam woni fof kala to ndiyam ala jam ala do cadele ko minen tan jeyi so Allah ittini min kadi ko enen belti enen fof haben belti minen Ndendorna fof gardom arade fof sango ko minen dendi en juddu hen balde biddo jibinama yo doni Yalla wordu so wori go fof ne wawi hejje barke min tinani min marani min ji koyngal koni ni mi bangi funnange nara min bi holbe be bi ko Ablaye Walle fondation Ablaye Walle Ndendori non heji hen fo zutte mo yettani sababu fof non yetta Allah min jetti grand frère amen mo ganduɗa hoore maɗa gondo sababu ɗiɗo for suju ha en grand frère Sow Demba Sow o waɗi fof ñanden kadi min keɓi ɗo ngakkere ndiyam no feewi kamɓe arɓe ɗo ene golla ɓe ko kaalisaji mabɓe mbaɗi courant mabɓe mbaɗi wuro ngo fof ɓe cerwi ɗumen ndiyam ala jamma ala ñalawma min jooɗi ɗumen lebbi ɗiɗi min jogui probléme ndiyam kono min jiyan caɗele kamɓene ɓe gardi ɗo ko transparent golle mabɓe mbaɗi ha timmi ko heddi en ko min won toon ko balle juuɗe battane moƴƴe onon gandi ko jiɗanno koye mon Yalla waɗa noon Ablaye Madina Gounass noon min jetti Allah kadi min jettinimo Allah so woni fof ɗum ɗo ko tafde koyngal kon ɗum ɗo ko fellude jihadi sabi ɗum ɗo so naare fuuro waɗi ɗum ɗo wiyata he bulet sabi kanko waɗi hanki ko adi hande nden noon o watti tan ko ho waɗanno annene mo golle ɗe pawa juuri muno a amani a wiyani hoy sayo hol sababu min ji darne ma premier voyage ne garɗa ɗum noon hamin jetta Allah hamin jettanma Allah aɗa wawno wiide Allah jeri nela yimɓe ɓawde koye juuɗe ma mbaɗa aɗa wawno accidde ɓe wonɓe ɓe gara jetto kono mbaɗɗa ko wuuro e wuuro gaɗa galle galle hande Ndendori fof hawri ɗo joom wuuro Ndendori nanɗo imamuji Ndendori nanɗo fof nanɗo heno kala nde mbaɗɗa réalisé forage aɗa foti hokkude information ji caractéristique gonɗi e forage o tawa caggal ma kala garɗo ɗo so tawi ko panne so tawi ko information mo sohli o tawan ɗo e ko ɗum ɗon tan addi oɗo tableau wona tableau d' inauguration ko juste pour hokkude information ji ɗi ganduɗa kañum woni e forage o saabu Allah waɗi nokku oɗo ko forage baɗɗo particulier waɗa ɗo sen ji nokku en kewani yiide forage uji baaɗi ni so tawi ko banggue profondeur a yi ko 100 métres ɗum ɗon noon ko aspect technique seeɗa ko technicien ji ɗi gandata ɗum woni niveau statistique et dynamique o ɗum ɗon hollata to tolnede ndiyam ɗam e nder forage he ɗum ɗon ko aspect technique so tawi citerne ari ɗo ne sohli ndiyam ko minute aji 6 tan o waɗata ɗo o hebbine e ɗum ɗon noon ko pour wallude so cuumu waɗi walla sapeur en ko way noon so sohli ndiyam walla ni guure gonɗe saraji ɗo ɗe foof so sohli ndiyam soɓe gari ɗo maɓe mbawi hebde ndiyam eko yaawi par ce que hono no mbiɗen ni e nder wuuro woto e nder leeɗe tati ɗe ɗo takkodirde fondation o rokka ɗo forage uji tati minen min nangi ko ɗum ɓufti e wuuro he joni noon il faut min mbaɗa hen ko ganduɗa guure saraji ɗe kala mo forage mum paani so ari ɗo ma waw hebde ndiyam taw kadi ko eko yaawi so ɗum ɗon ɓenni noon a yi nokku o ene waɗa aménagé e en kewani yiide forage ene waɗire ndani ha yoɗira ndani e sababu o noon ko hunde forage uji ɗi kadi heewi waɗede ko caggal wuuro forage fof waɗete ko caggal wuuro ne waɗa yimɓe seeɗa on gari on dokkiri forage uji ha e nder yimɓe ɓe toɓe goni ɗo eyyi joni noon il faut kadi ɗi jotne ha ɗi nanda e cadre de vie gonɗo e nder yimɓe ɓe eyyi joni noon yimɓeɓe ji guila parani yimɓeɓe so ji ne belti joni noon hande ha joni golle ɗe siwa rokkede kadi fawede e juuɗe ɓe ganduɗa kamɓe mbaɗana kono ko ɓuuri wadde importance ko wiyete e forage ko hebde ndiyam e ha ndiyam ɗam ara e juuɗe yimɓe te ɗum ɗon heɓama ndiyam ɗam yettima vase o ene waɗa remplir ha heewi kala jiɗɗo ƴogde hande ne wawi arde ƴogde yimɓe ne gara ne ƴogo ko ɗum ɗon forage sohla noon goto e men foof eɗen mbawi wiide hande so tawi Ndendori ina joguino caɗele ndiyam Allah itti
e oɗo 3 mois mo kabla walla jaay rokki forage uji tati forage en fof ko 50 métres cube en jetti masi forage e gardugol Ibrahima an e mini ko siraji an e kala boɓe gollidita ɗeɗo golle sibabude yiddeɓe golle ɗe daranade ɓe golle ɗe e wallude kadi golle ɗe mbiɗa setti kamɓene kala ko kabla walla yiɗi wallude fuutankoɓe kamɓene ɓe daari nden darde gam ɓetade wadde hen kala ballal mabɓe en tawi golle ɗe moƴƴi forage uji ɗi fof oɗo saaha joni gasi sen jolanoɓe en mbawno wadde immigré kono noon ko sibabude wonko paɗɗen goɗɗen garɗen ko ƴewtade golleji ɗi tan en garani wadde immigré kono hande sen jolno mbaɗi sabu ko sohlno ko waɗama gasi ɗo wiyanomin koye min gar min gasa forage min mbaɗa satodo min ballaɓe haaɓe keeɓa ndiyam ɗum waɗama gasi to banggue raccordement wuuro ngo ne jogino raccordement mum kadi kamɓe wonɓe min gaaɓe Ibrahima an o nokku fof omo andi holto tuyau o woni ɗum mami jokkodiri e joguinoɓe forage wuuro ngo ne jogino forage mo ganduɗa ko baɗanoɗo ɗo kala komin mbatta ɗo e ndiyam e banggue goɗɗo alay saago min kalda e mabɓe mamin kalda e mabɓe min nanodira e mabɓe min ballodira ɓayde wuuro ngo ne waɗano installation ha gasi forage uji ɗo ɓeyde hen tan beele dole ɗe ɓeydo te foof kanko Ibrahima an gonanɗen ɗo wonno ko haajuma koko wallude yimɓeɓe e wallude fondation o kala hen hunde omo andi ɗo woni hande so jolama omo wawi barise wuuro ngo ko heɓa ndiyam lawol gotal foof min gandi wadde ɗum ala hen caɗele no mbimini tan kala ko woni caɗele wuuro ngo ko ɗum ari reglude so tawi hoddirama installation gonɗo ɗo en wawi ɗum wadde ɗamini ma waɗe so tawi wawa wonde kanko kablal so yettinama kala ko woni hen caɗele kadi ma watte ha wuuro ngo heɓa no foti yiɗirni